Guinea Conakry. Anna. DJ Money. Come still again. Oh my Guinea, Jalbire Wanange, Fii Donkin Nanami ala kalako wadi wala yesakuma. Salmini on mi landike ko honno makete don ko honto immordon ko hondu woni jodande monden ko sare honde wonde. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alay min indi an ko Al Hussein Diallo. Naam. Ido immori lagine telemele. Naam bono baji o mawdon ko bokke. Naam. Allah na dersi kon hella Italy do. Naam. Sare witede Ferrara. Naam. Alay fondo ko men woni wurde fondo do. Naam. Haray hande men ari Ferrara do men yi tigi ka sukabe musibe meden Guinéen be halpular be jodi fottani be mo'ini nyamete tigi labama ha to. Ko hondu woni o initiative do ko hondu woni sababu mudum de jodande modon do. Alhamdulillah rabbil alamin. Haray on jaram. Naam. Haray sabu de gade o dande amen do. Naam. Haray koti kon taw men fulbe on be do ben. Naam. Bede do men uda ha wono non kono. Naam. Me fala fi men tokko en nan tigi. Naam. O dari men tokka en nan. Naam. Harabe may generali fi honno fi ngande go shaju yani. Naam. Hara me may generali. Naam. Tigi ko woni ngalto modere amen do. Hadda me wade fête Donkin on ko bay hida andi on ka wonden do ko degi de woni yahaka. Naam. Hada wala sifade. Naam. Ko dum haddu non hande men to modere o samedi hande do men to modere me fija men jala me barata ko de andam men dala stay woni ko honno groupe men on yarta yeso. Naam. Hada woni tigi ala to modere amen do. Aw haray onon ko ono woni horebe mojo berenden ka sengo moko ba ben do mi dum no ko min. Aw eyyo. Aw. Enen fulbe benen doa jogondirde wona hunde wotere. Naam. Yurmondiren tambondiren nafindiren ko dum sen nafi hore men. Naam. En nafindiri wawe nafude janambe be. Naam. Poden yimbe ben no be yidira en. Naam. Fin hanu wawen ardade quand même. Naam. Banten quand même. Puri no woni quand même no fewndori ni fewndo do. Naam. Haray honno onon e wonande de jodande do ko hondu noddito ton Guinéen be hedditibe wonirbe sengo Italy do ma wonirbe sengo adna on fo. Ko men nodditata Guinéen be wonirbe ben sengo Italy do fo kala sare kambe woni surtout région wo ko ma centre ville di jani di. Ko be mottondir be wona hunde wotere be jokka en dam be wada stakeholder der lebbi didi ma tati be mottondira be yewta hakkunde mabbe sino alhaaliji ni mojjira. Okay. C'est-à-dire si neddo ko yo waduga base gila law ekkito de jokkude en dan ko se bibbe bebe temben do si Allah no newinani hebugol do bibbe be non kadi ko on ekkitembe jokkugol en dan ko si be wawa jokkade yimbe men ben kam baawo men. Inshallah. Haray o weltana mara jonno way fiinande haray musiddo da wayen sifanade aw woni hombo ko hondu woni rôle ma e nde mojo bere nde jodande do onon sukabe haray onon kadi ko hondu wado ton ko wawo ton fottindinde on wawo wonno wondude beydondiron e kadi ko honno wondigal mongal woniri e onon e be onon hore mombe woni mawbe tawdo do be hellifaade maladi ko ne woni e leydi jananeri hiden do hide wondi do. Okay. Alhamdulillah rabbil alamin. Haray min ko Cerno Ahmad Ba mi yete. Naam. Ko gawal ka ko woni gamen gon Conakry min jandi Conakry mi andi. Naam. Bon. Haray onno bedo ko mawbe amen ka sare do tigi ko mawbe amen ko mawbe moko baabe keldube. Alhamdulillah. Haray onno réunion do ono nebali ko men créé réunion do kono alhamdulillah si yari ni haray alhamdulillah marsu. Aw. Haray angon ka sengo sukabe est ce que onon hido woy fottude do hay sina onon Guinéen be tun fijon ballon ma sina dunde wonde yalton jodo don waddon pijanda horma ko sukabe wadata. Bon onno wano menen zen be nyime woy fottude do wano samedi yede dimanche me fotta do me joa ballon donc très campi wete. Donc très campi wete. Très campi Ferrara me woy fottude do samedi kikide. Mais surtout dimanche yede parce que dimanche yede me boto fottude do me joa ballon. Alors si dimanche yede me woy fottude do. Ok. Est-ce que tu faut fijude do ballon fottande on joueur ben on medi invitude onno Guinéen be wombe go wombe takko do wono mana Bologna Reggio Emilia Parma ma Forli bayden andi mojobe suka men ben no heewi takko do. Est-ce que on medi jude ma est-ce que on faalete fottangol e wobbe go fi fijugol on fijugol match anda horma wonandema ar objectif on ko andindirgol. Bon ara non on question labado wallahi on kono wano menen Guinéen be wombe ben do Ferrara do no mi sikame foti do mi sikame inviti do taw Guinéen be fiyo mesudo kono non kono sa championnat no wa wade do journée mondiale donc ay nebal modja tigi mesu do ko ngara ko Gambien be Malien be Sénégalais be no mesu do modja kono menen on ti Guinéen be ben do men invital taw équipe Guinéen be yiwa be no ko wara do enem lando mar lando hidon holi hore mom ka ballon
si. Ok, joni Allah à travers video do haray kala yo yebi video on haray ande suka ben Ferrara do gine gombe do ben haray be nodditi on awa on mas kambe be holi hore mabbe haray non joni gine be wondirbe Treviso be wonirbe Brescia be wonirbe e sengo Italie be fo wonirbe Bologna ben haray so yi musse men be haray do wayde windande andindiron e mabbe wodo no be warde ni hande do woni welo haray o weltanama Versailles ko jondo men ko jaabi don ko haray menen kadi no weltike ko wernu do men kon kamodo albarka modo bismillah haray o Are be fala be ko lon kongo gotol hella ko ole cerno haldo ko fiko balon shede be e suka be la holi be do e de badule be do honno tournoi ari final long haka petit groupe mabbe woni ko hendi do coupo e la holi be modja kele do are ko salam awara gandara video be ngon nani ko ma ko haray son invité be ma si on ari ka mabbe are be habbi sallallahu albarka modon on jaram